Il faut ouvrir. Mi yalta mi sali. Ouvrez. Yalta. Ok. Rango hande ha. On ba fangal. Kadi. On tu boy. On ba fangal. Yalta. Ok. Thank you yaltani. Ilando. On est en train de faire des parce que dans film je suis là. Lando la happy bando. Lando no taw. Nan lam. Ebe. Andiam. Respect. Comment c'est? Naraga. Jam. Coordinateur na. Alhamdulillah. Bandi gi jono na de kan galle mon ga. Manda su galle babe mon ma su galle mon. Ka tapulle to mi kidar de timu de drogu be nati ko dum jokki be nati nder ga. Be ne be sokiti dom bawto ka dusi gi bawto be ton. Sabel. O wondo do konto woni. Mo mi akki do. Konto woni tanko. Hay goto mi tawaldo. On tawalda go. Hay goto mi tawaldo. Ataw ba fangal utiti natu don ka konno natir. Ba fanga mi taw c'est-à-dire bandi bi uditi ba fangal men nati nder ga. Hay mo mari bawto. Are yoy kalendi are ka. On wadi ba. Ko. Ha? Ko samba ari do mo joga. Samba. Mawɗon ko ɗo min fof min dogi kono mi annda on taw hikkori. Akke babi. Mon frère, il y a faut des Yatine ya bawo ga mo ka de douche bawo mo ka de douche. Yatine ya. Ina mawɗo on ɗo. Samba. Samba. Ko nge pijini. Hein? Ko samba ari fur mi dogi ɗo mi Na furo te fu inde fur. Ko nge pijini. Ko nun Faites-le sortir. Faites-le sortir. Non, mais on faut m'impliquer. Non, c'est bon. Ok. o naatali goto naatali. Ɗo ko galle anni a faami ko baabe nganni ɓeɗo ko esiraɓe anni maintenant haray peut être mi anda tawi ko gargue jong haray ko año ɗon gardi seeɗa mais hay on ɗon e hoore mum mi accirama yo yattu kadi Gaben. Fimo drogu nati nder galle mo nder gam ko de douche mo ka de douche yatine mo. O ala ɗo nder ga. Samba. Samba. Ɗum fi Allah wara ɗon. Waɗe ganda ko ɗum waɗi woko fi moɗorogu na nder ga. Modir kamino ɗo nder ɗo ala Be nder. mawbe acce fi Allah hen. Panche. Ni ko ni wala bay tay drogu nder ga kan mi anda. Ala. Parce que koni kuri ko na ki do sa vérifie ka ta drogu ne. Modir kamino. Ɓeɗo senna. Kondu. Feƴƴika. Ɓeɗo ɓe. Lago yaala maka feƴƴika feƴƴika. Voilà. Arga. Tabena ngante. On wadi. Waɗe ɓeɗo senna. Koɗo. On wadi. On wadi. Abela. Ina o fimata ɗorogu. Abela. O fimata. Écoutez, acce dey. Cette fumée, cette drogueur, cette Agno ɗo konto fotuɗo konto tawna oɗo konto tawna gonnu modi eh na la yalti daga yasi ɗo ka yasi la yalti ka yasi na dari ɗo mi hayni ɓe jogude ɓe jokkude yimɓe ɗo mais a mi jogino mi naati nder ga O fimani. baɓe acce fiyalla acci kew aɗa me yotta me famodira wone nder to fiyalla sene to wone nder Ɗaw nabu samba de. Ɗaw nabu samba. Ɗaw nabu samba de. on mi wadi andi écoute andi miɗa fenande mon frère lan accuma nder ɗo mi inni watta yaw hay nokku ɓayna fiyondema ha hande ɓayna fiyo toñirte ni o yeyi o tawima ka tampurdi ka payle ɗe jooɗoto toon o jokkitima probléme ko sa créé ɗa duwaɗi gére goɗɗi ka yaha sohara addade patron hakkude ngal min ke il est maire ɗo ila fiba ɗo géré patron naga yasi ɗo min naga tampurɓe tawi lande ka yasi c'est bon Ɗaw nabu samba. Ɗaw nabu samba de. Darame wota fejirɗum. Mo moƴƴani e nder ga. on va essayer de faire l'arrangement patron dans les 1 500 000 on fait l'arrangement c'est entre nous aw yaday makko Ko min nelnomo ko yaasi ɗo yo daranan si Alhaji Boubacar no feƴƴude ɗo. Ina o fimal dorogu ha hande.
acci fi Allah ko mana fi Allah Samba babe na wandi affaire drogue du fi taki ka mi andi ko nano o Quando mi filmi? Tieni col film auto. Babe. Habera. Benande, mimi jaba ta sigoro so yila hakon la hotli me maya. Mina hula suri hala hula suri. Oh, sina suri jela so ukigam mi filma bro. Sina wewe ni tarnami. Ache mi yoto me fa. Okay, wade de ti Allah famu re nani. Kala ko bondo ba Allah wade yidi. Min ko non responsable ma. Okay. Non. Okay. En famu re. Ang gainal. Oui, mon commandant. Fima fusu afo le ngala. Fene. Oui, je suis avec eux. Ang fene ya. Ok. Afima. On arrive. Hein? O ila mfima do ila meri. Quero feto jokire man. Ba yo mono andile ko ila la mfima do mi. O ila mfima laissez-moi. C'est bon. Laissez-moi. Laissez-moi. C'est pas vrai. C'est bon. Non, laissez-moi. Allons. C'est bon. Il n'y a pas de négociation. Quando for la fête, nous allons. Samba fima da yara da samba yara liande fima liande sori na fimo delabe wandang wayo bagala yo yo samba yo à la plage. Elle a vu se dire mais mon ami on s'est débillé. Et quand on arrive tout le monde est content comme si on était coto-dramé. Et coto-dramé. Yo, to. Hino no malo. Mi wola ni ma hammi ronki mi wowli tike. Fay Allah wadi hinaka woni ka noppi ma. Parce que ngi problème do ko problème jani men min da do. Hande a inna ya ala goddum. Hana be da ka babba. Ko don andata sariya no leydi ni. Parce que do ko do woni o ukkudo hore makko ko ala na wonana. Joni kanko mi yakimo do yo okipo e nderga o yalta o yiya goddo narre tun wona dogugol ha si tayo bona marko sallijo marko imamujo bennayi mo tawa e programme ka to mimi yedda non ndongo non foko gonga kono ya yalti do hay jon goddo joyti hinkare don lowi ko rale bo ma a jodi kan wadi dolle ko hondo yaltimma no mi ko do mi la yalti do tori be no wodi do bande tila mini mi yaltu mutti ba fanga to mi jori jon doga ba waya to sa ina no samba kanko samba nyande be bimbe kikiɗo bonna nde wolana bonɗa bonno yetta makko gonga o reconnaissio bonni a luttata reconnaissugol e bonnere tum siɗa bonnude ko ya acci ko bonnata kon est ce que a faami on o feeta o fellama déjà ko woni e wodo ɗo ina ɗo no laɗo ɗo finkare ko fenade oy tuma no ɓorni teni sori ma sori jom ɓe naati ɗo ala ko patron ko woli non parce que mi bete mi dogi mi naati awa joni be da bara ara baabe mo dari do ko kambe adi memode nder to andi min nami do lay anda hon to iwruda addo ko wonduda e mo way me fu me dogi fu wuli tout le monde a peur nada mi modi ko woni wo nder galle de fiya mi fanki go joni hino ma do ayi ya hebata hakkil kono a hebay habotama hino ma do hakkunde Allah na ko mi wolanta ma ko nde samba darduda si a katige ɗo ha créé ni ɗo hoore ma probléme ko kon foni foti e fandude ko billahi mi yata est ce que a faami hannden kadi min kam mi won ɗo mi woodi ko aaninimi est ce que an faami an si Allah tagima o porima hakkille kin hakkille ɗon ko kin ɗon golletirta mais ñande be ñande hiɗa yettirde hoore ma ɓaawo ça fait ko ɓanndu ndum ɗon e yarde yeeso heɓu hakkille fi Allah ene laaɗo est ce que a faami mi sikko a nani mi nani ko ɗo wassalam awa patron no wawi wode nani yo ko hakkilanki no yittade bawa ɓandu yaa yeeso on ɗum ni
problème. Ah, hande donna lam programme tu respectes l'heure. Jamais tu respectes l'heure. Couleur mo fa la ngi do hande mi habbi kam hande dum ci woni ça fait combien de temps je suis habillée mi faut ambi la kama. C'est allô?